selon les rites de l'islam, l'importance de la franchise. J'appelle les commerçants musulmans à avoir un comportement honnête, à être francs dans leurs activités pour que nous sauvegardions le comportement digne de l'islam. J'implore Dieu que la paix, la sécurité règne dans notre pays, le Cameroun. Que Dieu nous épargne du Covid-19. Que le Cameroun demeure un pays uni et indivisible. Je vais traduire en quelques mots. Faire juste un temps. Derirabe, Babirabe, Cheikhou En Maoube, Cheikhou Mohamed El Mansour, Walla Tchendo, Djoutini Baldewa Dinder Meden, Woni Djagordo Meden. Cheikhou Meden radiallahu anhu, Cheikhou Mogom, Allah Kitin Mojamu Mako, Djoutin Mobalde. Owi, Seyo Mako, Be Gab Gol Mako, Timidita Kankobo Sende Wadan Yen Mauli Dihande. Gamadum Cheikhou Meden, Owi Osakini Mauli Di Mede, Mauli Di Mako Do Meden, Doku Jenai. Goman Kam, Cheikhou Owi, Kosali De Lami Do Wolwan Yen Hala Djangin Gobibe Meden, Orabiti Hameden Hayila Gole Kolji. En kakila nos professeurs en janginanbe en kakila nos maîtres en l'école primaire dum hakere meden yago ha mabbe largo noybe janginirta jam gonoybe be meden mando be janginta didabum cheikh owi mallum en meden janginta bibbe meden alluwa be modi be janginanbe defte mando kambe mando en kakila nobe adon ha lumo mallum jodo janginane bingel ma adon ha der bureau mallum jodo janginane bingel ma a anda mallum mando o nyami a anda o yari a anda o bornake e biyaman boto yey der sare mako bingel man gel widdoto bingel man gel yarandiyam dum man do haani geccito den dum ta accendu tatabum cheu o wi en jaro bi be meden rewbe man do be jangal ekol kala goto mo meden pa do yidito yehi l'hopital o tawa debbo dayna debbo mako o yido tawa debbo hurga debbo mako moy bo padi da bingel mudum yaha l'ekol bi do debbo do man do dum yahay didabum en ekkitido bi be meden sanaaji be nyota be janga l'ekol be lato be professeur en be lato be ingénieur en duudi heewi to be cheri bibbe meden be garti der sare do soynde margo sanaa man yerba be ha yilaru be lato be tanda en be do ngilo ngam wala ku gangal be andi tatabum cheikh o wolwani derke en enen bota en lato en mallum en non tan kala modi bojo mardo duudi chapane jego wadi yeso pado jado karal modi bomako dotti en meden nane man do be godi kare be don no ganto be don dura enen maju man do kakkilaren du en mallum en non tan en gala kugal kam nyandere go en pewa nyandere go bo en dokoto ragare man cheikh o wi o wolwani filobe en maro jikkuwa bonga ha der lumo meden do jikkuwol kallugol gol do wada nasara en dema marori ha shin be gadda ha duwala tawen 50 kilo be ko adiga duwala be gadda ha lumo maro tawen 50 kilo jippinan do buhure man yarana en den men der magasin tawen 50 kilo enen en julbe majum gubbiten kiloji enen en julbe man goddo yaa o lowa son usta kilo do man do dum nyittudum dum do wade ha marori dum do wade ha gawri dum do wade ha sukkar do man do sew o barake na majum dina yida dum sharia lesdi meden bo yida dum gam majum sew wadani en do'a en pat Allah cendo jo in lesdi meden der jam Allah cendo mo itan en Allah cendo ren en hala coronavirus hunde majum man do de don en kakkilano de Allah cendo hawtu en pitinaji ngatta fetti fetti do Allah cendo renen ha maju do woni dammudum ha ko sewu men waddani en jafe assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.